Bulletin nan ɗo ara. E merci beaucoup. Abou Sall, riwat ɗo oɗo banda so woniri molnar mole omo reena ko ngalu manngu moftuɗo. E mbiɗen hannde ko ñalawma 24 lewru février hitaande 1988, ko oɗo banda waɗaaɗo ene resa ɗo no mofta. E ɗo e Tundu Seydu ma, tawi waɗi ɗum ko Elimane Juma Tundu Seydu. Hono docteur esprit détecté Alhaji Yunus Ibn Ali, BP 1029 RP Nouakchott, République Islamique Mauritanie. Eyi, jooni noon, lebbi Pulaar ko ɗum njiɗɗen waɗde. Holi kañum? Siilo, Colte, Setto, Mbooy, Duujal, Korse, Morso, Juko, Silto, Yarkoma, Jolal e Bawjo. Ko heddi ko rewata heen ko ñalɗi yontere, ɗin ne no mbiyete. Ñalɗi yontere ko hoore biir, dewo biir, e aamde, mawbaare, e njeslaare, e naasaande, e mawɗo. So tawii ko hoore biir, ɗum ko aset, dewo biir ko alet, e aamde ko ñande altine, e mawbaare ko ñande talaata, njeslaare ko ñande alarba, naasaande ko ñande alkamisa, mawnde ko ñalawma altine. Heddii ko limto Pulaar. Eɗen ƴeewa ɗimɓe. Limto Pulaar. A, ba, ɓa, ca, da, ɗa, e, pa, ga, ha, i, ja, ka, la, ma, na, ña, ŋa, o, pa, ra, sa, ta, u, wa, ya, ƴa, mba, nda, nga, nja. Ɗiɗo ngoni limto Pulaar. So tawii ko karfeeje laaɓɗe, ɗe ngannduɗaa ko ɗeen masata, ɗeen ko joyi. Holi kañje? Ɗeen ko a, i, u, o, e. Ɗee ɗoo joyi, maanaa ko nii ɗe mbayi. So tawii ko a, ko aay baaba. So tawii ko i, ko ii jam ñuuñu. So tawii ko u, ko uu faade ka. So tawii maanaa ko o, ko ooy kam. So tawii ko e, ko ee bandame. Ɗum ɗo woni, so tawii ɗe ndenndinaama, ɗe ngoni ɗiɗi, ɗe ndublaama, ko nii ɗe pooɗirta kañje. Jooni noon, eɗen ɓenna maanaa to goɗɗe. So tawii ko ñonnde, ɗeen ɗoon ko nayi. E ɗum, kañje ngoni ma, e na, e ña, e ŋa. Ɗee ɗoo nayi ko ñonnde. So tawii ko ñonnde ɗinaaɗe, ɗeen ko nayi. Holi ɗeen? Ɗeen ko mba, nda, nga, nja. Ɗee ɗoo timmi ɗo. Nii wayi. Mba ko wayno mbannu, nda ko wayno ndammi, e nga ko wayno ngaari, nja ko wayno njawdi. Ɗee ɗoo geɗe woni maanaa hono maanaaji muɗum. Kanje ɗee ɗoo laaɓɗe, so a waɗirii ɗe baaba, a ƴettii ba a waɗde a u ɗiɗi, wona baaba. Ayi, ɗoon ko a u ɗiɗi lummbi. So a ƴettii bi, a waɗdi heen a i takkirɗe ɗiɗi, wonta ko biibi, ndeen ma mbaɗa i u ɗiɗi, nde ɗi puɗɗa lommbaade ɗoon. Nde bi goɗɗo fuɗɗa arde i takkito. Ɗum woni biibi. So a ƴettii kadi buu, a waɗii kadi hono ba, a waɗdii ɗum e u, wonta ko buu, ma mbaɗa u ɗiɗi, wona buubu. Ayi, ɗoon kadi ɗoon ko u ɗiɗi lommbi ɗoon. Nde buu goɗɗo fuɗɗa arde, u ari, buubu, mbiɗa, ayi. E mbaɗɗa kadi bo, hono bo, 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 ayi. Ɗoon kadi mbaɗɗa ko o u ɗiɗi, rewi kadi mana nde mbaɗɗa ba nde, mbaɗɗa o u ɗiɗi rewi heen. Ɗum woni bo, bo. Kono nde mbaɗɗa be nde, on sa mbaɗɗa ko bee, be, ayi, ɗum ko ba mbaɗɗa, mbaɗduɗa heen e u ɗiɗi, woni bee, be, ayi, ɗoon kadi noon. Ko nii ɗi mbayi. Ɗiɗo ngoni, ɗi mbino ni no pooɗa. To denndaangal jaŋde Pulaar fof, pooɗooji muɗum ko nii mbayi. Denndaangal karfeeji kecce fof, so a waɗi ɗiɗo, ɗiɗo, ɗiɗo joyi, ko ɗi masata ɗum haa laaɓa. Holmo jeyi nde ɗo jaŋde ɗo? Nde ɗo jaŋde de, jeyi ɗum ko pullo tooranke, pullo kalajjo, pullo laawanke, pullo girlaajo, pullo kebbiyaajo, pullo boosoyaajo, pullo ngenaarnaajo, pullo damganke, pullo ferlanke, pullo ɓunndunke, pullo uulnaajo e pullo ñaaninke. Ɗum ɗo ko fulɓe e rewankooɓe ɓe. So tawii kadi ko to bannge worgo maayo ngo, ɗoon ne kadi ko Fulɓe Toorankooɓe, Fulɓe Halayɓe, Fulɓe maanaa Laawankooɓe, Fulɓe Yirlaaɓe, Fulɓe e Heddiyaaɓe, Fulɓe Boosoyaaɓe, Fulɓe Ngenaarnaaɓe, Fulɓe Damgankooɓe, Fulɓe Ferlankooɓe, Fulɓe Ɓunndunkooɓe, Fulɓe Uulnaaɓe, Fulɓe Ñaaninkooɓe. Ɗum ɗo ene heddii Fulɓe Fulakundaaɓe ɓe, e Fulɓe Kasamaasanaaɓe ɓe, e Fulɓe Gaaɓunkooɓe ɓe, e Fulɓe Jolofnaaɓe, e Fulɓe Gannjolnaaɓe, e Fulɓe Njawdumnaaɓe. E so yantii heen, ɓee ɗoo fof ko ndenndi mbiyetee ko Fulɓe Senegaalnaaɓe. E wonɓe ga 12 ɓe bannge rewɓe, ɓeen mbiyetee ko Fulɓe Muritaninaaɓe. E ɗum ɗo ina fota hawrude e innde wiyeteeɓe Fulɓe Ginenaaɓe, e Fulɓe Gine Bisawnaaɓe, e Fulɓe Gambinaaɓe, e Fulɓe Maalinaaɓe. Ɗum ɗo so renndi ma waaw yantoyde e Fulɓe Niger, e Fulɓe Cameroun, yantoya e Fulɓe Éthiopie. Ko ni woni Fulɓe Adamawa. Ko seerni ngol ɗon leñol. Koto ngel laɓel keerngel, belngel, laggangel, naanngel, ngol ɗo leñol taƴi ɗum, haa ina watta ɗum Sammbaaɓe 13 e Kummbaaɓe 13, tawi alaa heen Sammba suusi ƴettude Kummbaaɓe nayo waɗa e galle muuɗum. So waɗii ɗum, jogori nande heen ko geɗe ɗiɗi ɗe njiɗmi ɗo haalde. Holde? Aan de Allah fayiima, Allah fayniima, Allah de faynii to nantaani. Holi aan, holi resde maanaa oɗo? Ɗum ɗo ko goo. Walla so ronki ɗum nana heen konngol gongol no wiya, "E aan de a jaasi. Aan de a jaasi no muuɗaani. Aan ne alaa ɓe ndesata so wonaa heen ngol ɗo leñol." Ko ɗe geɗe ɗiɗi, te enen fof mbiɗen ken Fulɓe. Holi ngel laɓel janngel e Fulɓe meɗen Murite, seerndi ɗumen haa woni Sammbaaɓe 13, yani e Fulɓe Senegaal, seeki ɗumen haa waɗi ɗumen Sammbaaɓe 13 e Kummbaaɓe muɗumen 13. Te jagge Fulɓe Gine, seeki ɗumen haa waɗi ɗumen Sammbaaɓe fotɓe noon, jagge Fulɓe Maali, seerndi ɗumen haa waɗi ɗumen hono ɓee ɗon Fulɓe, jagge Fulɓe maanaa Gine Bisaaw, daɓɓiti ɗumen, seeki, duɓɓiti haa boni, yani e Fulɓe Gambi bonni haa Allah bonni, tawi maanaa ngel ɗo laɓel ngel ronki fuccitde hay faandu futtundu e juuɗe Pullo Niger, walla juuɗe Pullo Gabon, walla juuɗe Pullo maanaa Cameroun, walla juuɗe Pullo Togo, walla juuɗe Pullo Éthiopie. Hooltotaako hay tegineeji muɗumen. Sammbaaɓe 13 holi kamɓe? Mbiɗen Sam Pullo Bari, Kum Pullo Bari, Sammba Tooro Dokkan e Kummba Tooro Dokkan, Samma Bo Gis e Kumma Bo Gis, Sammba Labbo Jum e Kummba Labbo Jum, Sammba Cuballo Mbooc, Kummba Cuballo Mbooc, Sammba Jawando Bokum, Kummba Jawando Bokum, Sammba Ceɗɗo Sek e Kummba Ceɗɗo Sek, Sam Burnaajo Sal, Kum Burnaajo Sal, Sam Bambaɗo Ba, Kum Bambaɗo Ba, Sammba Gawlo Mbuub, Kummba Gawlo Mbuub, Sam Baylo Caam, Kum Baylo Caam, Sammba Sakke Gaako, Kummba Sakke Gaako, Sam Maccuɗo Keyta e Kummba Korɗo Keyta. Eɗeni ken Sammbaaɓe 13 e Kummbaaɓe 13, tawi harameeji jeeɗiɗi, alaa heen Sammba suusi ƴettude heen Kummbaaɓe nayo waɗa e galle mum, so wonaa o nana konnguɗi ɗiɗi mbinoomi on naane. Heen konngol ka fayi, gonngol ngol ka jaasi. Ɗum ɗo ne yooɗi hakkunde leñol Fulɓe. Ɓikkon bannda men, ngel ɗo laɓel ngel mbinoomi on bonni leñol men, rewo e worgo, ko ngel ɗo laɓel. Jooni noon ndewen maɓɓe. Ƴeewen ɓee ɗo Sammbaaɓe 13, holi heen liggiiɗo ko nawetee jeere tawi no nafa? Mbiyen en natti Pullo, hono Pullo gawoowo, Pullo gaynaako, Pullo tafoowo, Pullo ɗatoowo, Pullo cañoowo e Pullo cehoowo. Ko ɓee ɗo Fulɓe njeegomo nawi ko nafata ko jeere, harameeji jeeɗiɗi. Ƴeewen Sammbaaɓe njeeɗiɗo heddiiɓe, holko nawani en jeere? Holi kamɓe? Sammba Gawlo Mbuub, Sammba Bambaɗo Ba, Sammba Jawando Bokum, Sammba Ceɗɗo Sek e Sammba Burnaajo Sal. Aha. E ɓee ɗo holko nawi jeere? E Sammba holi goɗɗo? Sammba Tooro Dokkan e Sammba Maccuɗo Keyta. Ngaddanee mi yimɓe ko ɓee ɗo ngaddoyi jeere. Holko ɓe nawi toon e yeeye? Ngadde. Ɗum noon, ɓikkon bannda men, ngaree ƴeewten koye men, ngannden en ke leñol Fulɓe ngonɗen, hanki e hecci hanki. So tawii oo ɗo drapeau, en njaɓaani renndinde ngonɗen maanaa gooto, won leñol Fulɓe, kaalɗen ɗemngal Pulaar, nganndee en ceerndaama, en mbaawaa laamaade hay nokku, wonaa rewo, wonaa worgo, wonaa Maali, wonaa Gine, wonaa Gambi, wonaa Gine Bisaaw. Mo suusaa bone noon, laamataako. E te mbiyaaɗo Sam Maccuɗo Keyta o e Kummba Korɗo Keyta, ɓee ɓe kaalɗen. Umar ibn Khattab wi, "Mata ista'badtumun nas wa qad waladatum ummahatukum af'al." Hol fof ne njogiɗon lorde, jaggude ɓii jalna mbaɗon ɗum korɗo, walla mbaɗon ɗum maccuɗo, so maayii ndonon ɗum, so debbo mum maayii ndonon ɗum, kanum e hoore mum so maayii debbo mum ronta ɗum, hoto neɗɗo ɗum ɗoon, te yummiraaɓe ɓe njibini ɓe ko ɓe rimɗi. E gooto men fof ne wujjaande, dogda heen yummum nana woya, bammum nana woya, ɓeyngu ɗum na waawi yeeyoyde, waɗa simme, walla waɗa sigeeji ndaw, walla waɗa butel lati, walla waɗa butel champagne, jaroo sangara na yara ɗum. Ene yeeyi ɗum, no faɗi ɗum pomme tati to France. Heddiiɓe ene paara rew, ene njeeya ɗum e Rigey Ba, ene njeeyi ɗum. Safalɓe ene coodi ɗum mani gelooɗi, maanaam ene mbatta jiyaaɓe e nder rewo he. On mbii ɗum. Ɓee ɗo ko maccuɓe ngonno mbiɗon, hakkunde mon Allah. Onon fof hoto njiɗon, kullukum li Adama wa Adama min turabi. So tawii wiyaama seernaaɓe woto kaal e ko watte pulaar, pulaar woni koye loƴeede. So seernaaɓe caliima haalde e pulaar, fotnooɓe haalde ngoppi. Sabu e l'islam o ma farratna fil kitabi min shay. Joomiraaɗo wi alaa ko kuttumi e Qur'an ko mi haalaani. So tawii annduɓe Qur'an ɓe njaɓi haalde tigi, ma ɗum won ballal. Sabu wiyaama ɗemngal pulaar so tawii duɗal huɗɗum huɓɓi, jogiiɗo maanaa dojete fof yo addu. Minen noon min teeni nde ɗo waare mawnde, min ngaddi min butti e duɗal pulaar. Enen, ɗum woni ballal amen. Mbimi, so tawii ɗemngal pulaar, mbiɗon maanaa e ngal waɗi feeɓ, ngal jeyaa koye ɗemɗe 65 ɗemngal keddinoogal laanal lesdi Nuhu net. Sabu ɗe kaali koye hayre Babilon. Ko ɗoon ɗemɗe 65 njalti kaali kanje du, hay gooto nanndirtaano e goɗɗo. Heddinoo e laanal Nabi Nuhu ko yimɓe 65. So tawii ɗemɗe 65 kaali ñande heen, gooto fof ne jogii ɗemngal muuɗum. Pulaar wiyaama ko 25 ɗiwal, ndeke ina sella ngal ɗo jeyaa koye ɗemɗe premier. So ngal jinnga, so ngal jinngan, koye ɗemɗe gadiiɗe ngal ceena. Ɗum noon, onon ɓikkon bannda men, onon fulɓe, so tawii wiyaama ɓee ɗo sammbaaɓe 13 e kummbaaɓe 13 mbaawaa resndirde, onon kam mbiɗon, est-ce que Qur'aana ko kanum harmini dewgal maɓɓe ne? Walla alaa, ko onon tan njolaa karmin ɗum? So ɗum ɓenni, so tawii on kaɗii dewle hakkunde maɓɓe, est-ce que ɗum haɗi ɓe fijjude e dañjude walla du zina en, ɓiɓɓe ngalaa laawol? Ene yaawi haa Allah boni ɗum, kaɗon ɓe resndirde jooni jooni, ɓe ngoofa Allah jooni. Enen, no raɓɓiɗi Allah boni ɗum. Kaɗa ɓiye reseede e galle, ara wona mbinndaan ɗon no liggo ɗon. No liggonoo maanaam mo ngannduɗaa wiino ko no ɓurdi. Arta wonda mbinndaan ɗon ne. So tawii wiide maanaa gawlo resata toorooɗo, jaawanɗo resata maanaa pullo walla maanaa ceɗɗo resata maanaa holɓe, labbo, cubballo resata jaawanɗo, yaaki ko boni. So wonɓe njiiɗon ko haɗi ɓe resndirde ko, ɓeen daangal ngol ɗo ɗemngal pulaar ngal ɗo, ngal ɗo ɗemngal pulaar, ngol ɗo leñol fulɓe. Kala heen ɓe njiiɗon keerol na waɗi e Qur'an, wonde ɓee ɗo ndesndirta, tawde wonaa juumo haram, hollee mi. Minen dey gila Bakara haa Bira Binnaasi min ndonki yiide. Min njiyaani. Te kala ko woodaani toon, nganndee kala kaɗɗo ɗum maanaa waɗi koko Allah bonni. Te on njii, on njii, denndaangal yettoode jeyaande ɗo e ɗemngal meɗen pulaar ɗo e nder rewo he, e worgo ngo, joomum ne waawi dañde debbo e nder tubakooɓe, ene waawi dañde debbo e nder aarabeeɓe. Ɓe naamndaa ko yettoode. Te so a addi toon debbo aarabe, wiyan ma ko madame Kaari, madame Keita, madame Coulibaly, madame Dioum, haala, madame Dioum, taw ko boɗe tubaak. Wima ko madame Dioum, Dioum ko labbo. Madame Mbodj, Mbodj ko cuballo. Madame Keita, Keita ko Samba Keita, Samba Maccuɗo Keita, addi madame, wima ko madame Keita mbiyetee. Kamɓe tubakooɓe kam, ɓe ɓuri en ko faamde aduna on, wonde jiidigal meɗen e baaba Adama. Aarabeeɓe ɓe kam ɓuri en ko faamde ne jiidigal men e baaba Adama. Walla enen saliiɓe resndirde pecce haa ngonɗen pecce 13 ɓe, ngonduɗen ko mawnikinaade. Hole meɗen fof taanum baaba Adama goɗɗo o wona. Ngadde. Hole mon jedduɗo ko Allah haali ko, Joomiraaɗo wi: "Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila li ta'arafu, inna akramakum indallahi atqakum." Jooni hol teddungal mon woni? Ko fooɗirton becce, oɗon piito becce, oɗon mbaɗa min ndesndirta e konɗo. Anne holi an? Joomiraaɗo wi: "Inna khalaqnakum", min tagi on, "min dhakarin", e gorko, "wa untha", e debbo, holi on? Baaba Adama e yumma Hawwa. "Wa ja'alnakum shu'uban." So tawi on mbi wonde onon tooroɓe, onon ɓuri maabuɓe, onon ɓuri lawɓe, onon ɓuri subalɓe. Subalɓe e maabuɓe e lawɓe mbi on ko taaniraaɓe baaba Adama. Onon hol taano? Hoto paaɗon wamde. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nelaaɗo Allah mo jam ko tel woni e muɗum o wi en: "Kullukum li Adama wa Adama min turabi." Onon fof ngummiɗon koye baaba Adama. Hole mon mo jaɓaani? Ko Nelaaɗo haalno ɗo ko, hole mon mo jaɓaani? Jooni hono ɓurdata goɗɗo iwɗo e baaba Adama, iwɗa koye baaba Adama, o iwi koye baaba Adama, mbiya wonde a ɓuri, onon dañata ɗum. Wala li abyadin ala aswad, wala li ghaniyin ala faqir, illa bi taqwa. So wonata ko kulol Allah, wal amali salih, e gollal moƴƴal, alaa ɗo ɓe mbaawi ɓurde, ɓikkon bandata. Ina laɓɓi, ina raɓɓiɗi, ina faamni. Nani? Enen fulɓe, holko liɓi drapeau men, haɗi en ñippude drapeau enen? Njii men e denndaangal ɗo pullo woni, tawa drapeau o ko gooto, walla tawa maanaa drapeau fulɓe na ɗo, ina ɗa, ina ɗa, ina ɗa kadi. Holko haɗi ɗum? Haɗi ɗum ko on njaggi wonnooɓe hoore leñol, on mbeddiima. Sabu ko waɗi noon, oɗon nganndi e koltu ikkotaako. Waawɓe ɗum sañde ɓe, on nefaani ɓeen, on elaani ɗum. Feewnooɓe bata, feewnooɓe cordonnier en, feewnooɓe maanaa paɗe, suliyeeje tuubakooɓe e soldeeɓe, on nefaani ɓeen. On nefaani holi ɓeen? Mécanicien ji, peewnooji laaɗe njuurndi ɗi, mécanicienɓe peewnooɓe laaɗe diwooje ɓe, mécanicienɓe remorqueji ɓe, on nefaani ɓeen. On nefaani subalɓe awooɓe na ngawa Languus, ena ngawa maanaam Port Nouadhibou ɓe, on nefaani ɓeen, on mbiyaani ko ɓe subalɓe ɗi. Holko haɗi en ñippude drapeau e weɗo e dow fulɓe mbin, tawa wonaa woɗɓe njimne men drapeauji muɗumen? Holko haɗi en nodde, noti en, addani en noteede, enen jiimeede, jeyeede, halfeede? Holko addani en waɗeede noon? Ko en njaggu fonnooɓe wonde hoore leñol, mbeddin men caggal. Ƴeewoyee tuubakooɓe wiyeteeɓe hannde grand puissance ɓe, ko ɓe liggotoo ko ko woni? Kamɓe cañata bagiiji, kamɓe ɗatata paɗe, kamɓe peewnata denndaangal otooji, kamɓe peewnata denndaangal e élevage haa mewna tawa on ɗo. Conndi maanaa celiya nani araga, ɓeen ɗoon caakinaaki, te kamɓe fof njiidi yumma e paa. Menuisierji maɓɓe nan liggo, on nefaani menuisier, te on ko labbo. On nefaani liggotooɗo Icotaf na saña bagiiji sollewol gootol ko duubal lees, on mbiyaani on ko maa. Neɗɗo awa laana haa heewa, on elda ɗum ko cubballo. Yaahi, ɗemngal fulɓe, e hey mon fulɓe, te mbuɗo foti biyoowo en haal pulaar, on ne wondi ko faamaani en. Sabu alaa ɗo waxal wolof woni, alaa ɗo e soninke sefe woni. Ɗum woni e soninke sefe woni haal sarakulleere, waxal wolof woni haal wolof. Maanaam, ay, haal pulaar woni wi haal pulaar. Parler français woni haal français. Ay, ndeke noon, en nganndi ɗum ɗo koko loyi no wii pof. En potaani wiide koye men ken haal pulaar en. Sabu haal pulaar firti ɗum ɗo ko fiil, ko gollal. Haal ko fiil amri. Haal ko fiilu amri. Haal pulaar. Ko jal aan yamiri mbiɗa yo haal pulaar. Ɗum ɗo firti ko on nanndirta. Mbiɗa mo saɗi nanndiren kaalta ko pulaar. Kono so a haali arab mi nanata. So a haali safaro mi nanata. Ko goɗɗo mon wonaa haal pulaar ko mbiɗa mo he. Saɗi nanndiren ko haal pulaar. Kono en ndewi koye men haa en kuywini koye men haa boñ. Haa so tawi a haalde e capaato wiima, "Nte mat kellem kilam bidan." Ay, en njaɓi kaal tan ko pa pulaar paya e safarode. Aan a waawaa forcé muk kanko yo haal pulaar kanko. So a yehii to jolde, so a haalii pulaar wiima waaw, waxal wolof waay. Waxal wolof. Jannga wolof ba dee. Safe jooni no mbiyeɗaa ko yo haal wolof kadi. Ngoppa kadi pulaar ma paya e wolof. Haa wolof en ɓe ngoppi ɗemngal men mbii ko ngal bolde puuɗe njaɓataa ngal haalde. Safalɓe ngoppi ngal mbii ko ngal bolde puuɗe njaɓataa ngal haalde. Aan ne ngoppa ɗemngal ma, mbaawaa ɗemngal maɓɓe, kamɓe njaɓataa haalde ɗemngal ma. Hol sababu? Moftungal ma ngal, haa ɓe ndaña e ma haaju. So ɓe ndaña e ma haaju, moftungal ma. So a daña e maɓɓe haaju, haalngal maɓɓe. So a daña e leñol jannol haaju, haal, saɗnan ɗemngal maɓɓe. Sabu Nelaaɗo wiima, "Man ta'allama lughata qawmin najaha min makrihim." Kala nanɗo ɗemngal jaambureeɓe, ndaɗa e peeje maɓɓe ɗe ɓe pewjantuma. Ɗum noon, so tawii Allah walli en, en nanii ɗemngal saforoore, en nanii ɗemngal wolof, en nanii ɗemngal sooninke, en nanii ngal bambaranke, en nanii ngal joola, en nanii ngal soose, en nanii ngal kiisi, en nanii ngal daasi, en nanii ngal jarma, en nanii ngal hawsa, en nanii ngal anglais, en nanii ngal français, en nanii ngal espagne, en nanii ngal chinois. En ndañii kaɓirɗe ɗe eɗen liggoroo e nder leydi, eɗen kaalda e ɗemɗe goɗɗe, tawi fof ko taaniraaɓe baaba Aadama ngonno. Sabu Nelaaɗo Allah wiino en, "Atlubul ilma walaw bis-Siin." Ndo wiyata en njaa, hay so Siin ngaddu en toon ganndal, wonaa diine wonnoo Siin ko pulaar. Ndeke noon, l'islam waɗaani baare hakkunde neɗɗo e neɗɗo, hakkunde ɗemngal ɗemngal, kono noon, woto woppu ɗemngal ma kay haa aɗa ŋottira ɗemngal jannde tan. Ha? Mo kalɗa fof gurngo ma ya haal ɗemngal muɗum, hay so kam dañama haaj. Hol sababu? Sa dañama haaj a haala ɗemngal.